Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe tedduɓe, nene gotoɓe, yaafo ɗon. E wano hande, mi nani yewtereji buy, jama on no yewta e ko fewndi kon ka meɗen. E fii ɓeɗo karamokoɓe meɗen, Ustaz Abdul Hamid. E sabu o ligue préfectoral, ma ligue wi'e régional de l'Abbé, ko immi kon sispandi Ustaz Abdul Hamid. Sabu o yewtere hiɓe falji e konnguɗi maɓɓe. Ɓe holli o haray ɓe yewti inde Labe. E ko ni eni. E ɓe wi'i neɗɗo, fow neɗɗo, gonga ko mi nani certaines personnes no wi'a. So tawi woni o bonni, ko o musiɓɓe o yewti yewtere tawi, nde ɗo nde yawti limite, mo duwa joɗɗinede, himo duwa landitede, ko fi honɗum o yewtani ɗum, e ko honɗum waɗi ha o wowlani ɗum. Kono selon ɓe jaɓali ɗum ɗo waɗa. Honɗum eɓɓuɓe eɓɓore nden ɓe falaka ɗum ɗo yewte yalta. Ustaz Abdul Hamid, e accès maɓɓe on few, fuu hande e nder Labe. Ko si tawi woni ɓe ƴawi ka gangunal, ɓe waɗi ko ɓe wawi kon ɗon. E jon non Labe ɗon, ko heewi kon ɓe wonɓe ɓe sakkade fuu ko ɓe ɓe ɓuri gandal. Hiɓe jangi, hiɓe muuti, hiɓe avance. Histoire maɓɓe on, vraiment, si tawi woni a jentike, a yewtama, hara ko anduɗo, faamuɗo yewtuma ka ɓe rewi, ha ɓe hewti ka ɓe hewti ɗo, a taway wona mun kala jaɓata yo ɗum ɗo rew e hoore mum, ko woni rewde kon e hoore maɓɓe feƴƴa, ma ko ɓe wawi supportude kon. Jon non, certaines personnes no jooɗi e ɗe mojoɓe, ma woɓɓe no ɓahindira ɗo ko yowondiri e sunna, ma tijjaniya, ma ɗuma façon yewtere nden. Non, non, non. Ɓe wi'i, e neɗɗo si tawi kala ko kurkaniɗa, ko ɗum anduɗa, ko ɗum faamuɗa fi muɗum. Aray non Ustaz Abdul Hamid, faamon ko neɗɗo gando moƴƴa. Parcours maɓɓe on ɓe fijirali, ɓe fijirali jande nden, ɓe wakkili few, ɓe jangi. E selon histoire ko umpitiɗen kon, ko neɗɗo kadi mo jaɓata fenande. Neɗɗo mo jaɓata hakkille mum ñobbe ukke e nder saaku. Haray mo suti fenande. Selon kadi neɗɗo on goonga e ɓittende e sattende no ɓuranimo hettare e fenande e tooñe. Ko woni Ustaz Abdul Hamid. Sa yi'i mo on e dérapi ha yawti limite, wona Labe fou kañum Ustaz Abdul Hamid faandi, selon min no mi humpitori non, wonde manna ko janfotoɓe. Ça fait ko gaynoɓe haaju ɓen, ça fait tanƴinaɓe ɓen gayna e haaju hikkiɓe yeeso ɓen, ko ɓen jaɓa manipulede. Jon non neɗɗo gaynowo haaju, neɗɗo duwaɗo huwondirede darano yimɓe, on si manipulama, ma o manipuli gaynoɓe haaju ɓen on, o woni sabu ɗum, hande kadi ko nokku on haray yi'ata laawol. Hande kadi haray ala ka jama on fonto. Par ce que ko ɓe ñoƴƴaɓe, ko ɓe tippitaɓe mum. So jentike histoire, Ustaz Abdul Hamid, on tamay hunduko, tamon noppi. Miijitoɗo moƴƴa tawon, no yurmi ha feƴƴiti musidɓe. Miɗo artude mo. Ok, toɓɓere aranere nden, Ustaz Abdul Hamid, ko jibinande Labe. E baabe maɓɓe, ko kompayya woni ko jibina e nder Labe. Ben Ustaz Abdul Hamid, ko kompayya woni ko ɓe jibina. Ben maɓɓe ko ɗo woni ko jibina. Ustaz Abdul Hamid, kamɓe kadi ko honto woni ko ɓe jibina, kamɓe ko Daaka en. Labe woni ko ɓe jibina, Setter en Galleya. Ko ɗo woni ko Ustaz Abdul Hamid jibina. Ustaz Abdul Hamid ɓeɗo non ko waɗuɓe franco-arabe, jogiiɓe hakkille, wakkilinoɓe moƴƴa, heɓuɓe éducation. Baabe maɓɓe kadi ko neɗɗo gando. Baabe maɓɓe hino maake Ceerno Muhammad Kompayya. Ko non baabe maɓɓe maakete. Baabe maɓɓe kadi ko ɓe imaamu ɓe hari nun kompa yaaɗon. Ko kamɓe wonno premier imaamu e juulirde nden. Oustaz Abdul Hamid ɓe waɗi franco-arabe. E haa ɓe hewti université, ɓe waɗi test, ɓe gañi, ɓe yahi Égypte, ɓeydugol gandal. Égypte, ɓe jangi Égypte moƴƴa. E o école université Azharu Sarif, ko ɗo woni ko Oustaz Abdul Hamid woni ko duɗi e nder Égypte. Oustaz Abdul Hamid ko hafiz, ko neɗɗo hunjiɗo Qur'an. Oustaz Abdul Hamid ɓe ɓe suti ɗon. Qur'an on no ka hoore maɓɓe. Oustaz Abdul Hamid ko hunjiɓe nde deftere nde nan ton inde mum Al Maqama. Deftere mettunde jangude. Oustaz Abdul Hamid hiɓe hunji nden deftere Al Maqama. Hiɗon andi si on nanude kalfe ɓurɗe sattude jangugol. Si a jangi nden a faami fii ko wiyete ko luka en nana hiɓe wi'a mapintama. Baabe maɓɓe en nani wonde manna ko winduɓe defte Arab e Français. Baaben Oustaz Abdul Hamid. Ceerno Muhammad ko neɗɗo gando kadi molanaɗo. Oustaz Abdul Hamid ko neɗɗo mo yiɗa inde. Neɗɗo mo yiɗa heɓirgol inde ka boniri. Neɗɗo mo yiɗa collaboridugol e yimɓe bonɓe, ko o probléme ɓe mari. Neɗɗo mo yiɗa safe wi'uɗen wattede e saaku hum poson. Neɗɗo mo yiɗa yaltitirde ka boni. Baabe maɓɓe forsuno ɓe jeeji ɓe fiyo ɓe wallito ɓe julnugol. Fayda ko ɗum woni ɓe jaɓiri ɗum karahan. Oustaz Abdul Hamid ɓe kadi ɓe waɗi Liberia moƴƴa. Ɓe yahuno kadi ɓa programme yi ɗin ardi ñawo ña, ɓe wakkili ɓe senori Liberia. Ɓe wowlay anglais kadi. Ɓe wonno to moƴƴa si ɓe arti. Mais ɓe julni e ka juulirde compagnie ɗon han 2018. Ɓe haɓidi ko wi'ete kon e yimɓe janfotoɓe ɓen ɗon yeeya leyɗe, yeeya no yeeyiri wo, janfo miskina ɓen ukkinira kaydiji, ɓe watti kutubirde ɗum yo jama on accu. Ɓe immi, ɓe sokkindiri juuɗe, kamɓe e bonɓe ɓen, faalaɓe hutorde Oustaz Abdul Hamid ɓe sali, ɓe itti ɓe ka juulirde ɗon. Ɓe woni ɓe itti ɓe ka juulirde. E ɓe wi'eteɓe settere hoore hollande, par ce que ni ko ɗon ɓe woni. Ɓen udditi ɗon duɗal jonni ɓe, jonni ɓe ɗon ka ɓe wona. Ɓe wakkili ɓe yaari ton. Kono fo muɗum woɗɗondira e compagnie moƴƴa. Ɓe wontiri ton. Ko ɓe yi'o ton ɗo no yalta wi'a kamɓe ɓe weltani Oustaz Abdul Hamid. Si tawi woni ka ɓe wonirno to weltanaki ɓe ma immi ɓe woni contre maɓɓe ɓen, ko ɓen ɓe hoore hollande woni immade daro, datto, wi'a kamɓe ɓe yiwde nafa maɓɓe. Ɗon andi Oustaz Abdul Hamid ɓe, tan Alpha Condé laamu ngun ala ko kaare sali ɓe, fiyo ɓe, accu ɓe représenta laamu ngun konti laɓe ɗon, surtout ka bangal ligue. Oustaz Abdul Hamid ɓay ɓe yi'i tooñe ɗen e fenande ɗen ɓe sali few. Ɗon andi Alpha Condé noddituno imamuɓe ɓen fop laɓe. Ɓe immi, ɓe yahi ka palais huntagol ka Alpha. Imamu ɓen fof noddano ha mamu, Alaji Kolon en fof yahuno, koye ɗum ɓe jonna VA je ɗe ɓe jonnaɗe. Ma wi en tun joni 4-4 je ko ɓe jonna ko. Ɗum andi Elage Kolon mamu dari no wi'i ko Alpha Condé fuɗɗi ɓe nandi ƴawnude oto. Allah hersintamo, Alpha Condé yahi hersoyi. Ɓe yahi Saudi wo ɓe du'anike mo, Alpha Condé Allah hersini mo même pas longtemps. Allah jaabinali du'a on. Ko kamɓe Oustaz Abdul Hamid ɓe Elage Badru en fof immi yaadi ka palais. Oustaz Abdul Hamid ɓa yi'i ko fewndi kon ton, andi ko manipulation total imamu ɓe noddira, ɓe habbanoki ha gasi. Ɓe faamini ɓe ƴettay woni satal de konti ɓe takkito. Ɓe ndaari no ɓe tollo tallanora, ɓe yalti e palais on. El Hadj Badru ɓe e faala sokkindirde ɓe e laamu ngun sabu ɗum. El Hadj Badru Labe ɗo noddi Oustaz Abdul Hamid, wi ɓe ɓe honto. Ɓe inni kamɓe ɓe taƴi biye, hiɓe ka laawol fii ruttagol Labe. Ɓe yewtidi fii programme otooje ɗen. Ɓee ɗo wi'i, mi anndaa si ko zippuhun maɓɓe kun no ɓurani ɓe ñaamugol jawle leydi kafa ɗum ɗum e hoore meere. Hiɓe ƴawde e ganngunalji ɗi maa hiɓe jannude. Tawata ko kamɓe tigi jaɓata kon ko ɓe woni yewtude fii muuɗum, tooñe ɗen, ɓe huutora ɗum. Ɓe inni ɓe wonaa d'accord hannde e ɗum, ɓe wonaa d'accord janngo, ɓe wonaa d'accord e faɓɓi janngo e ɗum, ɓe wonaa d'accord kadi e waɗoowo ɗum. Kamɓe ɓe wonay ka ɓe woni ɗon. Combat on hannde kadi tawi o fuɗɗinoke, o continue hakkunde maɓɓe e El Hadj Badru Labe. Alhaji Badru Labe kadi, ɓe waawa anndude. Oustaz Abdul Hamid janniiɓe ila 2007 han 2009, bimbi si weeti, El Hadj Badru ƴettay oto mum on, yaha ka Oustaz Abdul Hamid, ɓe fiina ɓe bimbi, ɓe hoota. Ɓe katike kaaresugol ɓee ɗo, ƴetta ɓe waɗa ley koyɗe maɓɓe, haajitora ɓe, huutora ɓe. Oustaz Abdul Hamid jaɓaali. Alpha Condé, yi'ugol ɓee ɗo ganndal ko ɓe jogii kon e wondiɓɓe Alpha ɓen alaa ka ɓe rewaali. Docteur Kutubu Sano en, Ibrahima e Condé en, alaa ko ɓe geraali fii hettugol Oustaz Abdul Hamid huutora ɓe, ɓe jaɓaali few. Hajju on 2015, gouvernement on wi'uno ɓe jeyete e liste hajjinteeɓe ɓen, ɓe salii few. Ɓe salii, ɓe jaɓaano. Kamɓe Oustaz Abdul Hamid, fii yo faamo moƴƴa. Ko honno yaaye maɓɓe, yaayiraaɓe maɓɓe, kamɓe Oustaz Abdul Hamid, ben gooto El Hadj Badru. Parce que si wonaa hara mi faayu, yumma, pardon, ben gooto El Hadj Badru on, ɓen ɗon e baaba, onno Oustaz Abdul Hamid ɗo, ko ɓe yumma gooto, ben gooto. Ko ɓen hajjini Oustaz Abdul Hamid. Hiɓe inna ɓe Hajja Royhanatu. Ko non ɓe wi'ete, Royhanatu. Ko non ɓe wi'ete, ko ɓen hajjini Oustaz Abdul Hamid. Hiɓe jogitii pharmacie Labe. Ko France ɓe yahunoo ɓe waɗi formation. Ko ɓen finansi Oustaz Abdul Hamid, ɓe seeni hajju. Wonaa jawdi laamu ngun ɓe yaari, ɓe jaɓaano. Ɓay El Hadj Badru rewi laawi ɗin fuu tawi alaa marsude. Radiyooji ɗin GPP en, Espace en no invitude Oustaz Abdul Hamid Labe. Ka radiyooji ɓe waɗa yewtereeji, El Hadj Badru immi bulooki ɗum ɗon foppo e nonde liggo on, bulooki e interdiji radiyooji ɗin fow, wonde man na wota ɓe feƴƴi yewtere ɓee ɗo ka radiyooji. Ko hombo waɗi ɗum? Ko El Hadj Badru Labe. Parce que fii honɗum laamu ngun alaa ko geraali wonde man na yo ɓe e Oustaz Abdul Hamid ardo liggo on Labe, kono ɓay ɓe tawi soobe alaa e mum, ɓe salii fes, ɓe jaɓaali laamu ngun ardina ɓe e on liggo mo ɓe yi'i ɗon. E ɗin cacaatooji, huuwondirgol e ɓen ɗon tawi hawranaali ɓe ɗo few. Alhaji Badru Labe, e hiɗon anndi El Hadj Badru Labe yahuno Égypte kadi, kañum kadi janngoygol, si wonaa hara mi faayu. Kono ɓe yahi Égypte ton, hitaande nde ɓe yahi nden, ko e nden hitaande Oustaz Abdul Hamid iwi kañum Égypte. Kono El Hadj Badru Labe yahi, tawi ɓe alaa niveau ko ɓe waawa janngirde ton, comme ka université ton, niveau alaa. Baaben El Hadj Badru Labe négociani ɓe wonde man na ɓe immi ɓe yaari Japon ɗaɓɓoygol kaalise. El Hadj Badru yahuno Japon ɗaɓɓoygol mbuuɗi. En honno, 2004. Koto Elhadj Badru Labe on feƴƴini. Tawi Elhadj Badru, tawi ko ɓeeɗa takkinooɓe ɗon lonti baaben Elhadj Badru. Seede maafiya wonɗo on e nokkuure Labe nden en travers de ɓe'e. Ɓe nelani direct on no e Elhadj Badru yo ar lonto koto maɓɓe ka juulirde mawnde Labe ɗon. Elhadj Badru ko dari ɗo wi'i wonde manna e nder 50 ans goɗɗo fewjata ɗo naafi baaben maɓɓe feƴƴini. Goɗɗo waɗata ɗon ko tawi ɓe annda si ɓe maayaali. Ɓe wi'i yimɓe ɓen ton wonaa leggal ñamaku ngal haaɗi ko ɓiɓɓe ɓen. Ɓe jaaboto. Jooni tawi jogiiɗo ganndal seeɗa ko waawata lontaade ɗon ko kañum Elhadj Badru. Hedditiiɓe ɓen tawi hay gooto waawata lontaade koto maɓɓe. Ɗon anndi koto maɓɓe, mi anndaa si ko Atawullahi ɓe innata mo. On ko 2004 woni ko o feƴƴini, ko kanko wonno ka juulirde Labe ɗon. On feƴƴini on sa'ay, Elhadj Badru kañum nelana ari 2006. Oya feƴƴini 2004, Elhadj Badru ari 2006. Ɓay ɗon anndi Safiyullahi Labe ɗon, on ko fonctionnaire. On ko Elhadj Badru puusanno mo ɗon haa woni, mi anndaa si ko maire e si ko honɗum, e si ko gouverneur de la, mi anndaa gouverneur de, haray de ko gouverneur de la ville, mi anndaa ko honɗum honno. Kono ko Elhadj Badru en foppu kamɓe on puusi haa on ɗon kadi ardii ɗon. Ko ɓe décide ɓe fewjay ka diina, ɓe fewjay ka dawla, ko piiji ɗin fof ko kamɓe rondoto. Kala mo ɓe faalaaka, ukkata hondu e nder Labe. Ɗum ɗon ko teddungal e jamaa on. Hiɗon anndi Elhadj Badru Labe e Oustaz Boubakir Boleya ko feƴƴindini kon. Hiɗon anndi Oustaz Aboubakir Boleya, kamɓe, hiɗon anndi Oustaz Aboubakir Boleya, yaafo ɗon, ko ɓe piilimini. Piilimini. Jooni non, ɗum kadi haalaaji no nder ton. Ɗon anndi mawɓe Oustaz Aboubakir Boleya e mawɓe Elhadj Badru en, ɓe fottaano piilimini. Ko ton mawɓe maɓɓe ɓen ɓay ɓe iwi Mali Bamako. Ɗon anndi Elhadj Badru Labe, ko Mali Bamako mawɓe maɓɓe ɓen iwi, ko d'origine malien ɓe. Kadi, ka ɓe arunoo, ko ka wi'etee ɗon Ɓuuɓa Ndiyam e nder Piilimini. Ko Sarankulleeɓe, yettooje maɓɓe ɗen ko Dukure, ko laaɓi kon. Ko ɗum woni yettooje maɓɓe ɗen. Kañum Elhadj Badru en. D'origine on ko Mali Bamako, ɓay ɓe ari ka ɓe tippornoo, ko Piilimini, nokkuure ka wi'etee ɗon Ɓuuɓa Ndiyam, yettoore nden ko Dukure, ko Sarankulleeɓe. Kono non nii nii ka fewndii ɗon, o pankar ko ɓe woni waɗde Labe ɗo, e nde mawnintinaare ɗo, fewndo ɗo Labe à 80%, sinaa Oustaz Abdoul Hamid salino. Bone moolanaaɗo waɗayno Labe e ngal, parce que jamaa on faalano révoltude, ukkondire ɗon ukkondirande go'o, ko waɗata ko waɗa gasa. Kono Oustaz Abdoul Hamid wi'i, ko ɓe jibinande Labe, haray Labe no yurma ɓe, Labe no wela ɓe, ɓe yiɗaa Labe naata e fitina. Kono non, pourquoi ɓe wowlani awa ko ɓe wowli kon? Ko parce que jamaa Labe on gaynaama manipuleede. Soobee alaa yaltude en travers de Elhadj Badru. Kamɓe woni jaɓude jawle laamu ngun ñaama. Kala mo ɗuwa soraali e leydi waado maɓɓe ngon, o tigi towray, ɓe ukkindiray mo e laamu, hay huunde ɓe aama. Ɓe wi'etee Elhadj Badru Labe. Haray hiɓe sonji Oustaz Abdoul Hamid to moƴƴa, ɓay ɓee ɗoo jaɓaali sorde e ley waado maɓɓe ngon. Haray non feccere Labe nden no tawti kadi Oustaz Abdoul Hamid e o programme ko fewndi ɗoo, ko on ñooñaa fewndi e nder Labe e haalaaji ɗin. Alhaji Badru weltanaaka few. Alhaji Badru ko manipulation jogii, manipule jamaa on no ɓe ɓadondiri ɓen foppu no huliri ɓe, sabu ko ɓe collaborta kon e laamu ngun. Teddungal e mon, merci beaucoup.